jam e kisi mom mi salmini on kala ka tolor don Allah be du jam ka be ngureji ka balli e ka jawle menen meden jam alhamdulillah aray ko adi kon ide yetta Allah weltani e do ardi be leydi Iran population Iran on wakilare e tabital e tinnare ko be tambiti be sembini be do sibbe men jeabe ndido leydi wetendi Palestine be ndimi mun yaabita teddungal mun jura tawata non Iran ele Houthi Yemen e Hezbollah be do no dari darande timmunde no wallitade be do fino ndimu mabbe teddungal mabbe hettora haray non be do sukabe wonbe dartade wiyetebe Hamas wonbe dartade fi teddungal e ndimu population palestino haray ko jeyrabe ka sengo dina branche wiyete don sunnit ahlu sunna wal jamaa haray non gibe wakili ko non pellet ko woni be tambitade yeso adna fo sembina be ko wiyetebe ben ko shiite hundo non ko branche ji mawdi didi wondi ka l'islam e be beno jokki fedde e kala mabbe no mari extremisme hulbini be kala e dido branche ji didi no mari ko wiyete ko yawtube kaddi e sengo dina be beno mari ella be beno mari keldude ko non ko buri keldude ko jokkube wiyete ko Shia ko ben buri keldude wiiti ben sunna tarikh al-islam fo sandari tentini di dubi sakkitori do ko maniti den kon fo kambe be ala ganyo si wona juldo be ala waretedo si wona juldo reetedo si wona juldo dole mabbe cembe mabbe fo ko fino juldo nyoire be vanto kambe amma be wietebe siyit be do no dari darande fi portal e julbe fofot yube dari darande fi yo julbe ben gandi du gande aduna yanko fewndi de wona kakaraji sembudi kono wiete ben sunnit no moƴƴini hadisaje penale e jodagol akita baoy tentina tuuboy e jogo gosorkoy holo qila waqala ko do wadoyta e leydi ardul muqaddasa ardul anbiya dum ko ardu sha eno hadiso mo jange partout ka yarda ko ru wadi kambe hibe jodi hibe wadi yande mabbe e hewtali ko be woni jangude do ma wowlude o hadis mai be wadi dum ko julbe aroyobe wona kambe ko ngurdam be yidi ko live money a woman a live kambe ko dum be yidi be ala kattal be ala cuucal be ala dole e joni mi do hawre e video misil wi wona ngi libede Iran goddo hocci kokkon ko États-Unis windi Iran non hande ka fewndi do kala ko be woni pugade hoore Israel pellet ko be moddiniri gandal mabbe nyenjal mabbe e fowno ande adna no seedi tembe buy ko be jonni risi ko be wallitora e harende en Ukraine e nini kambe ko be jogi be woni bugade e Israel non ko Amerique France Belgique Grand Bretagne gasa hay Australie gasa Japon en fu noto e wadis mo yoton be ƴetti be dambe nelaado wo ko filla kon kadi o hadis kaka defte sellude didi witibe ko yimbe sunna ko sahihul Bukhari e sahihul Muslim ko kambe filli o hadis kambe o do hadis sa landike yimbe sunna o hadis do no fota e alquran kambe dum sikke wala sa yeddi o hadis ka mabbe ka kefero ayalti dina
kamɓe o hadis ko wahayu ka maɓɓe wahayu sani wo wahayu ɗimmo on mo nelaɗo on hendi ko on ɗum windi wo ko aba hurayra filli aba hurayra o noon wo ko sahabajo wonduɗo e nelaɗo maximum duuɓi tati ma juutiya duuɓi nayi ɗin ka timmata hari nelaɗo feƴƴini e kadi aba hurayra o ko jifujo c'était un rabbin juif wonon ko kanko filli o hadis wo nelaɗo on maaki yo allahu juulu e nelaɗo on wodeyi la taqumu sa'a wo dargal ngal darota ko hatta tuqatilu alyahuda حتى يقول الحجر وراءه اليهودي يا مسلم هذا يهودي ورائي فاقتله. وفي رواية آخر في صحيح مسلم لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجرة والشجرة ويقول الحجر أو الشجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي خلفي فتعال فاقتل. eɓeɗo sunitɓe ko ɗum ɗo kamɓe ɓe habbi ko nde hayre noddata ɓe ma leggal nodda ɓe wiya ko ayyo julɗo ariɗo ino jifujo ɓawan ɗo ar warama awa ɗum nebay waɗali hay hata lima tu'adu ɗum koko o hadis ɗum nebay waɗali si tawi ko ɗum habbi ɗo mi firtanon hadis on ka pula ɓe wi'i ɓe dambe nelaɗo Bukhari e Muslim yaltini ɓe fawi aba hurayra wo ko nelaɗo on maaki wo dargal darotako ha enen julɓe ɓen haɓen jifuɓe ɓen wo hayre wiya hadis aran on hayre wiya nde suuɗi ɓaawo mum jifujo kanyo julɗo oɗo ko jifujo ni woni ɓaawo an warmo wo ɗum waɗay ɗum ɗon ko Bukhari filli Muslim ka makko kanko ka Muslim kadi ka deftere makko wo dargal darotako ha julɓe ɓen haɓa jifuɓe ɓen julɓe ɓen wara jifuɓe ɓen wargo ngon tiiɗa ɓeɗo jifuɓe suuɗo ɓawo kaaje e leɗɗe wo kaaje ɗen e leɗɗe ɗen nodda julɓe ɓen wiya ko ayyo julɗo ko ayyo jiyaɗo Allah o suuɗiɗo wawan ɗo ko jifujo warmo ɗum kamɓe kon ɗo ɓe habbi e kamɓe ni ɓe yiyoton wiyeteɓe Arabie Saoudite Qatar Yemen e ɓeɗo Oman e ɓe wiyeteɓe ɓeɗo honno koye pays o golf réseau o woni ko bude koye pays o ko yiyoton Qatar Emirates Oman Arabie Saoudite koye pays o ko yiyoton ɗo ɓe ala hay pinka hum pistolet hun si wona made in America sina ko America wallifi America no waji waɗade ko mum koda kala ko ɓe jogi tawata gollata ɓe suusata eɓɓude opposagol konngol America Iran noon ko leydi julɓe leydi nelaɗo on noon faamuɓe list e sordani ɓeɗo ko jokkuɓe islam ko wiyete kon umawiya réseau on no loyi mi anda si tawi ɗum no laaɓude réseau on no loyi réseau on no loyi ɓeɗo ko jokkuɓe l'islam bani umayya
Umayya ɓeɗo ko jokkuɓe ɓe nguure Abu Sufyan, Muawiya e Yazid ko ɓe dari sahimbini ɓe nguure nela taniraɓe nela ɓe waɗi ɗum ɓe noon ko jokkuɓe on l'islam ɗon awa haray julɓe siɓɓe sukaɓe islam on mo nelaɗo addi on koye juuɗe Iran o woni yo gandu noon ɓe nguure nelaɗo nden nde sasinano hande yahe Makka lando ɗon ayna Quraish on to Quraishiyankoɓe woni ndeɗa fotto e goɗɗo wiyama ana Quraishi a neɓay jindude ɓen ko sasinaɓe wara sahimbina buye maɓɓe dogi fattoyi e ndiɗo leydi Ira haray mi torike on mi jeeji on kala ko yewta ɗon fi diina kala ko yewta ɗon fi julɗo fatabayyanu mi jeejiri on Allah fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin kala ko julɗo udditi hunduko mum yuwi julɗo aybini julɗo e feemon wona on dammol fatabayyanu taske ɗaɓɓite weƴƴite ɗaɓɓo ko ɗum miɗo yi suka no windani en woyi en janngu livre wiyeteɗo pacte ɗo honno najid pacte najid ko pacte mo ɓe waɗi ɗum noon ko leydi Mouhammad bun Abdul Wahab e o roi Saoud kamɓe waɗino ɗin coalition ji ɓe ƴettidi pacte je ɓe américain occidentaux woyi en janngu on livre humpitoɗe anden ko on to fewndi aduna o haray en torike Allah ballal e feeɓe julɓe wonɓe dartade mi wondiri Allah si julɗo no woodi ko ɓen mi wondiri wurɗo mo mayata on sino woodi julɗo ko ɓen wallahi sino woodi julɗo ko ɓe wona an e min si tawi noon an a wawi jooɗade e ñaamugol e waladago e rewɓe e jala siññino tawata ala hunduko ko yoodoɗa sina e rijalum min rijalillah wonɓe wadde gollal ngal Allah sar'ini ngal Allah yamiri an haray a feeti haray an on feetere ma faminanami an ɗa mari tawhid ɗa mari diina ɗa mari gonɗinal wona mi yiiri goɗɗo e ɓe no yenna Cheikh Oumar Tall yaaruɗo Makka koyngal Alhaji Oumar Tall e yaaruɓe Makka koyngal tawata julɗo hande jooɗiɗo tekkadeeri o ala golle si wona yuwugol Cheikh Oumar Tall aybina wikko awa haray goonga kan dey koye sengo ira woni edi fof noon du'ano ɗo mo ɓe du'i simi nani goɗɗo no wiya ko sirkoɓe ko ɗuma ndaare o du'a sikki miɗo partage mo ɗo ɗum ɗon ko ila Khomeini Cheikhul Khomeini al imamul kabir Khomeini no mo beyo ɗaɓɓitude ta wattore mum jofo nani ay jifɓe no yalti ni ka leydi Angleterre no manifestade video wara mi temo ɗo télécharge mo mi bogoɗo merci Mamadou Aliou hara kadi o waɗi commande ji ndobbo kon ka 628 mi fuɗɗike golle labade ɗen 628 01 35 04 ɗum noon ko 5 kilo no ga 10 kilo 18 kilo 25 kilo